Kalidou kala ko juuti Allah ne wela kono gonga ne tawa hakkunde men wona hanki wona heccenki wona hande ko ɓooyi kadi so tawi ɗiɗo ne jaada moƴƴi ko yo kaldu gonga sabu ɗum fulɓe ne kewiɗo won mona jamna jawdi mum wona hortini ɗum ko ha fayna ɗum dañana ñamri ɗum mi heeɓi ko welanimi noon yumma noddi kam o wi kam wonde en jaadat kono mi haalantama gonga te mi serani e haalandema gonga jamma e ñalawma mi winomo yo feere ƴeewa projet par ce que mi wawa wonde e dow hunde mbasa wonde e dow hunde sikke wonde gomi ko waddema utiliser walla sikke wonde ko intérêt ɗum te kam rewde ma boy a fuɗɗitima kadi no wat sese rek an chaque fois ko ni a faami min projet mo mbaɗanmi e momin waɗata min je sais bien ce que je fais mboɗa andi ko mbaɗanmi ko a faami yam noon ko woni wiidemo yomi ƴeew projet patati patata ko lawol o haala ɗum a faami mais min mboɗa andi ko woni e hakkillam mboɗa andi ko woni e reefam ko woni yeeso mboɗa andi projet ji gonɗi e hakkillam o wonani bomani e hakkille ma kirani aɗa wona ɗo aɗa waɗa kam rappelé chaque fois projet mais c'est trop annene boy Kalidou ñalɗi padani hay goto kadi kala ko ari koko ɓenni kala ko soyna yettima ñalawmaji hay goto ɗi padani ɗo aɗa foti jaggude hunde gona hen ko ɗum woni gonga saabu ɗum hande gonga eɗen jaada e nder piscine party e nder ko wayno restaurant ji e sa famille e nder boîte uji kono noon kala ko ɓuuri hewde koye ma ummoto ko an waɗata wona min waɗata ɗum ɗon kono noon ene moƴƴi à chaque fois so tawi yimɓeɓe ne jiida en jiiya woɗɗo jagguɗa woɗɗo jaggumi boy anan ko kalantuma min avenir am mboɗa andi to paami no feewi a faami te min jarani mboɗa tampa e aduna mi haalnimo chaque fois min ko seedi effort mbaɗanmi ko jinmi ko heɓde mi heɓa ɗum a faami oɗo débat woppu ɗum aɗan ko jinmi naaten mi waɗa récupéré ko mbaɗanmi récupéré ko jehen galle par ce que kalissa noddi kam wi kam omon faɗi kam to aɗa yiɗi ɗiɗo façon débat annen en tout cas miijo miccoɗa ne tawno miijo ko miijo miccidade ko miijo encore ma sére oui andi moranno kam téléphone dije du o waɗi kam tempanide e téléphone he o haɗi kam tan ko wadde concentré o e jangdam ndeɗo billahi billahi ko wiyannoma kako de sowona affaire yidde mo yiɗi an min o fawles o wi ko an o yiɗi min holyon an o wi dal ko an waɗata bëgëj e ɓerde makko an haɗimo danade dije du oɗo ganduɗa min o welanimi rek min ɗo noɓanimo de saɗa wawi kalnamo nak kanko omo heewi faaro kala to jiiɓuɗamo omo mucca tuñi makko ɗi min ɗum mi yiɗa ɗum e gorko min kanko o natanimi tan koto ma wi noon gorko kay ko ma heewa faaro gorko dal ko ma heewa faaro misam wiyani min aɗandi holyonnomi ɗo Kalidou jiɗmi min no haalna kam Kalidou mbiɗaɗe mi nananimo no fewi wat rafete Kalidou goto mawno Kalidou ko ɗon mawna eyyi ndeysan an mbaɗa ka baɗoto an ala mo jiɗata so wona Kalidou an a yi Kalidou ñanden ganduɗa ɗo calminɗama o jaabakima ni mbiya ko Kalidou jiɗɗa so yiɗima de duwa mon amin mon o ganduɗa henne o hirndani o dawani o hirndani lelade ñamde o woniri ɗo o il est irresponsable mbiya kanko jiɗɗa an noon avenir ma jogana bonnude aɗan ko tagui jinmomi yidde ko bernde a faami te min komi jiɗɗomo ɗum ɗon tagui ñandete nde waɗi kam ko metti ko ɗum ɗon tagui tikkunomi ayo ndeysan aɗan doora haalde min kay mbeɗan doora famde ñande sirguinage ma ko gonirnoɗa henne e ko mbaɗanɗa ko ndeke an ko yidde nde gardinnoɗa mi faami joni mbiɗa yiiɗi mo eyyi massa ndeysan te mbaguel hunde dal mami haalane ɗum
Kalidou moom tey ko kanko nodɗa Ah. bu yeboo daroyɗa caggal ndax ko an woni numéro 20 ndax rewɓe ala fof ala debbo fof mo dogantama to woni ɗo e ko tindo hoore makko no wela o yaadata ndax rewɓe koko dogata no jaɓɓe koyɗe makko. est ce que an aɗa faami goto affaire Kalidou hay so joguima yimɓe nogas yen won 90 mbiɗa yiiɗi wadde an tollima ɗon eyyi kay Khadija noon wadde a yiiɗi wadde an a cahnani de jodɗon an mi wima mi woddani kay mi yettima An holmo jawiɗa? Inna depuis combien de temps mbeɗen fatma? mi wima mi Sa andi a ara galle mon pour kaccum fait attendre ici. c'est Et je vrai n'aime ko pas haali ko ça. gonga parce Yiɗa ɗum ɗo de. a fotani fondude Il a dit genre affaire. gilnani faade joni mo wima yaar ñeer Pourquoi? Tu me prends c'est pour vrai toi. ah oui mais wat sese oppili ko wona wima mi woddani mi yettima ha paari annene wutati ko Je m'en fous. La prochaine fois, tu m'appelles quand tu es chez toi. d' accord pardon a jaɓi On y va. a watta kam bis Après toi. way an ɗum rek welma hen ɗum rek welma hen non aɗa rek ɓuri ɗumnade kala ne jiiɗa ceerno ma gandata ko ceerno ma ne jogui ceerno mum nden kuroɗa ceerno ma quoi asar hol gonɗa o arƴewam ɓoyam taccanno mi yaha mo murtani kadi mi taccana arƴewno mbaɗanmi wo fawmo ka arani natadde asar yahdew Astoyam noddunam kaw noddunam kaw ɗo ka Aissata amoo dara. miɗo yimade miɗo yimade kay am na chance. waaw doon wut ci piscine bi. xam man dama jeg saa rek dégg ko yuuxu man dama daw ñëw fekk naa ko fi ngi fële ci. waa Kalidou. noddu kaw Kalidou woni. noddu ne kam kaw ayi kam haɗa ayi kam ko molla min ayi kam ko mettiɗa billahi ɗiɗɗere gonɗo ɗanɗal mettiɗa wallahi ɗani kacci e Diouf wo Diouf an hoɗum ɓiɗa wo Diouf Diouf wallam billahi wallahi kalis sa yakkiɗo mi ulma min mbiɗa Diouf woy aɗa arbuto ar yaltuga mbiya kam Diouf eyyi arballe kam Diouf woy wallahi ardowga mbiya kam noon kaliɗo ar ken musidɗo Allah lillahi wa rasuli ardowga ande ganduɗa wawa ndiyam ko natata ɗo ko waddima he an do Diouf boye galle he yo annene yo ndiyam ɓo e galle yaltuga mbiya kam noon awa ar ardowga yaltu nat ɓarma annata billahi wallahi ka kulɗire an ngel logel tan aɗa yolo e so yiɗi koɗe yaltu an e hesata mo aysade walluma tan aysa wallanma Diouf woy ɗo woni Diouf ɓiɗɗa o yaltuga mbiya kam Diouf yaltu bowal ga yaltu
ayalta ar billah wallahi kali ayalta ar ya hadda ma malta kalam jal tudan do jo ibir fan makali kalam jal tudan do kali barka salatu fa kali man kali ita to kali yuf wala fo mana ni uni kali ani yesa aisa be fa ara wi do ani aisa ay ndema wawa to to ko tar hala ya bol anak an ke nak ya ar adu kuma di ar to kali Dengar. Billah saja. Woi, yo. Billah do nyalan zona tak. Kali ayam tahan. Bar salam agak ayam. awalo tadi Ama ayi do bangsa. Do bangsa ayam tak. Ini tak kan serera kamna tinggi. Ha? Min bakka bakka garwar an gon kan jobbat. Forma. Billah wallahi. Kali lagi tu bakka. papa bon wadi yinno jewten parce que adani gila hade ma yaade wonko jewtune don do seeda pour affaire projet o min wino kam non yo mi rokke jaa ha garta ma micco hen te mi yehino e segilam goto jeeyo otoji parking makko bon o holli kam non qualité ji auto kewdi kono won tati di o holli kam din kam ni beli kam te ko auto da marque fami won mo holli kam jaro 10 millions mo holli kam kadi jaro 7 millions e jaro 4 millions fami te baba aran neddo sino soda yo sor ko mujji tan lawol gotol fami sino ko sagam non mi jettata auto 10 millions tan lawol gotol ganda mam wawa hen boydude to aussi ko auto de marque vraiment to kadi o jaggi hen tawda ari non mi halan ma comme la vite tan tota kam kaliso mi wawa dum wadde libéré dal ok nani haala ma Khalidou tu could have 10 millions que 10 000 francs c'est vrai min wino ma hammi art mais c'était pour te donner un petit peu de temps mbada mûrir projet non en fait ne mbida kam baab mboto jogi projet ci nomi ko d'autres projets soit projet infrastructure ou bien projet di ganduda ada yidi wadde hunde mo ganda ou bien ada yidi uddi boutique ou bien ada yidi vraiment ligade kalanda kam mbimami hammi art jinnomi rokkude ma temps mbawa miijaade ko ganduɗa somi arti ma fawnam dossier mbiɗa kam baba ko ɗum jinmi wadde ɗum jinmi wadde deuxièmement a haalni kam projet ma mi nanani hen mbiɗa kam baba komi jiddo sodde auto pour wadde hen transport touristique mi nanani mbiya kam baba mboɗo yiiɗi sodde auto pour dognude taxi min nanani mbiya kam baba mboɗo yiiɗi sodde auto pour wadde ɗum clando so wona mboɗo yiiɗi sodde auto pour dognude tan baba min mi hersat wadde clando e wuuro he annene baba clando jol jippo yeb 100 francs jewɗa jippo min Khalidou e baba annen ɗum he an sa hersani wo min mboɗo hersa ɗum momi wawa ɗum baba clando mom tout sauf ça a wawa dognude clando jamais wadde an ɓuuri dognoɓe kalando ɓe an ɓuuri ɓe an ɓuuri chauffeur taxi ɗi an ɓuuri ɓe jagum Khalidou won gorko Khalidou gila dañmi 7 ans jaltumi galle baba gila nden ha joni mboɗomi liggo puɗɗirmi ko yeede groupe e socco e tangal goppumi jangdam sababu nde jinnabam gala doole natmi commerce ha joni mboɗo liggo sinno ko an paɗan noon pour lomtoɗa kam wona an lomtotomi de cikkuɗa 10 millions ko kalis mo ganda a jetta ɗum tan ni min mboɗo tottuma 10 millions aɗa fijira
saha fo mbiya kam bambour sohli 1 million saha fo bambour sohli 2 millions sa totama kalis o nawa ɗum sali ou bien nawa ɗum somon ou bien nawa ɗum banggue goɗɗo pijira kalis o ha gasa garta cikkuɗa aduna ko morlude hoore kono so min nanima a totata kam rien du tout rien du tout han wino dal ma tottam han wino kam foti kali artiste ses auto wonno ɗo aɗa bonneri ha mayra artiste femnu ses o ha few ndim a yiɗi ses mo bonnata a sodat vaut rien ñakkuɗo joom imbécile ɓura min goni jogui kalis mo ganduɗa aja fijira ɗum